الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا يفوت دفتر من دو الملخص المفيد في علم التجويد للشيخ محمد أحمد معبد رحمه الله. هذا إن شاء الله إن جنگي دمال ngal damal ngal jangeten do non haray di darsuji men sakkitori di wonde e jangude do haray wona darsuji wonande fou ولطالب العلم في دقو غندال فالا دو ودو دكو ويتي التخصص فالا دو كو ويتي هرتي نانغول هوري مودum في andugol في القران arde hiden andi gande den fu gande den ida wayde jangude kon hara anga wadali ko wiyete التخصص bimana hara ko woni التخصص bimana ko wadugol duma spécialité e hunde den ngalda mangal jangeten do ko wonande fala do modude riwayaji القران القران jangirano sawa'an kana enen ni hida mari إنه دما وندما حفص عن عاصم هذا مري وندما ورش النافع دمري قالون النافع دمري ابن كثير دمري حمزة دمري كسائي دمري أبو عامر وهكذا نبين في اللورينو إن نو بهندورينو نولا دو جانغير نو القرآن دارندين haray ko dum don wonde e jangude do dida suji wonde nga jangude do ko wonande muti do ma fala do mutade e humpitagol peji din amma wonande fala do jangude alqur'ana on tum faama honno mo jangirte on gal damal do hittadu ngal damal do hittadu e dame de wonde nga jangude do ko fi fala do mutade e nder mudum hande damal ngal jangotengol ko dum ko arrawmu wal ishmamu arrawm wa إن الإشمام كل نتي الروم والإشمام عرب من كحالة ما قبل الإسلام أدو إسلام أرد هاري عرب من نماري كوي إتي لي إسرتو دي وانا نوين فول بني جوجير دين لي إسرتو دي فول بسنغال بنو سرتي فول بلاغين بنو بي وولي تانون كالفغو فول بكانيون كدي لاغين بنو سرتي أبي غيني بيساو بما بنو سرتي أبي مالي هاري عرب من كانيون كدي هبي جوجي صفاتين لي en jangino ka ulumul qur'an hide mari leddi jeddi di tawatara alquran on gollitiri kalfe mabbe en inni hida mari ko wiyete quraish da mari rabi'a da hida mari abi bakr hida mari ko wiyete leddi arabu di tawata hara jalet mabbe on alquran on jippike ko wiyete ewre jalet majjo arabu be go ka alquran on jippoto harisi halfere no masi be kambe ko honno be daranto yore mayre ko kawa kala haal fere masunde arabu be ngari si be darato e mayri kon wobbe e mabbe si darato ko e kowal be darato arabu be go hari hino wodi si tawi woni e hibe darade be wada e feccere masangal fa masala stay woni ko tu mafi fa masalan adden aya alquran nasta'inu ko nasta'inu windi harno arabu ben e der leddi mabbe din no wodi kala jogiido ko wiete masal do wobbe daroto burbe dudude be fukko e kowal be daroto halfere sakkitoro be na nasta'in do kowal de mari non ko indetenu al ishmam wobbe hari arabu be ben kanyu si be yewtude kala halfore sakkitori de tural be wada ko wiete al ishmam ko woni al ishmam ko jonnugol barngol no halfere den masirani fa masal do non ko yindete ishmam kon goddo wawata jangude dum sahi ali goddo no wada bi mana dum do ko bit talaqi wal mushafa ko behi'a beina nasta'in sabu sitawi woni aynay inne wonde sa jangay nun ko no watta to ni din hiddondire nu joni non ko be daro e halfere be hiddindira toni din dum don kono sara sawto yaltaade dum doynete isma fa masala do hila way non nasta'in o yido mi wadali ko yete isma no kono nasta'in mi turatoni andi bi mana ka sakkitoro halfere mi turatoni andingol ndaru do lan toni din on wanda mako ko wani mi dari do kono halfere den tigiri ko tural gal jogino mais ala se fami ko woni ismam ko jonnugol barangol no halfere de wonir nono kono hara sawto yaltal jonno ko no innete arrawmu kanyum ko ya jonnu feccere si tawi woni turangal
innen a turangal feccengal tati innen a turangal harako eno mari pecce tati ko ya suudu e pecce didi do fenyina goto nasta'in bimana kasakitura anana mininu kono ko nuhu tosuku onone nete on arraw jonnon koko wonde hide do si goddo julni en wobbe ndeno janga hide mari riwayaji go masala qalun matalan inna wonde ma qiraat ji wondi mutawatira hara a waday rawmu e ishmam mi ala sen fami ko woni arrawmu wal ishmam ishmam kanyum ala sawto ko ya hollu hal ferede no woni non si ko damba nasta'in holla tura hiɓɓidira toni ɗin andingol wondema hari ko nasta'inu kono anga darike kowal holluɗa wondema hari ko damma alfande jogi none te alislam amma rawmu ko ɗum ko montugol turangal ɓaƴƴinagal seeɗani nder to nasta'inu bimana aynata nasta'inu sabu ɗon hara anga feñini kono nu on ko ya ɓaƴƴimo nder ton seeɗani ko noynete arrom jonnon hara ceerno jon ko waɗi ngaldamal ɗo ko e kalfe honɗe waɗete ishmam ko e kalfe honɗe waɗete arrom heɗen andi ende wondema riwayat hafs an asim ko nokku gotum pet waɗata makko ishmam e nder riwaya fof hafs an asim nde alquran are nde jangeta ka kallata alno la ta'manna ala yusuf sa yehi alquran a tawi hiɓe waɗi ɗon ko wiyete ishmam la ta'manna ala yusuf ko be hiɓɓindira toni maɗi seeɗa waɗa ishmam hara ko nden ɗon halfere tun heɓuɗen ka riwayat hafsa an asim tawata hara ishmam no nder daren ɗo hara ceerno jon o inni arrawmu huwa ityanu bi ba'di alharakati bi sawtin khafiyin yasma'uhu alqaribu duna alba'id arrawmu ko woni rawm ko addugol yoga e masangal e sowto suuɗiɗo ɓattiɗo nanay kono woɗɗitiɗo nanata nasta'inu ɗo mi towni hittoango fino famiro ɗo non a wawata hara hiɗen inna ndara ɓe vidéo ji ɓen sifa o darsuɗo a watamo famude ka vidéo ji ko ɓe ndara ɗaɓɓa ceernojo o jangane yitere sabu ɗo hon ɗum ko sawtun khafiyun yasma'uhu alqaribu duna albaid ceerno ɓe go inni kañum kadi bunɗo wata hiide ɗum ɗo sabu fiyon ɗum afan ɗuma ishmam on woni bunɗo wata hiide jonnon al ishmam ko woni ishmam huwa dammu shafatayn ko hiɓɓidirgol toni ɗin ɗiɗi min gayri itbaqin ko ɓannidirgol toni ɗin ɗiɗi heɓɓirade min gayri itbaqin hara hippali ɗi ba'da iskani alharfi haray ɓaawo howgol halfere nden wa huwa yura haray non waɗugol hon ɗum ishmamu on no hiye wala yusma'u nanetake sabu ɗo hon ɗum sawto yaltata nasta'in o yi nasta'in ko ɓe miɓɓidiroya toni ɗin ɗo sawto fusmi yaltinani ko hollugol ma haray toni andi no hiɓɓodirde ko ɗum ceerno jon ɗo inni yura ɗum ɗo no hiye sabu ko ɓe yiira yitere ma nden wala yusma'u a wata nande ɗon sabu sawto yaltani ceerno ɓe go inni haray bunɗo wata hiide sifa o inne wondem action sifa o nde hunde nde mi waɗi ɗo almawqufu alayhi jonnon halfere darande nden e hoore muɗum imma an yakuna asluhu sukun aw tahrik haray ceerno jon ko faala hinnude halfere darande e hoore mum wo imma hara halfere nden ko kowal nde sakkitori ma hara ko masal dowdowal ma ko masal lelewal ma ko tural bimana enen alaka haala arabu ɓuri ɗiɗo nayi kala halfere koyema nde jogo sakin ma fatha ma damma ma kasra jonnon si tawi woni ko sakin oɗo si halfere no jogi oɗo o waɗetake rawmu o waɗetake ishma si tawi woni ko o e sakin si tawi woni ko o damma hara halfere nden ko damma sakkitori ɗa wawi mo waɗo rawmu ɗa wawi mo waɗa honɗum ishma ka qaida am si tawi woni innen ko kasra no sella ya waɗo ndu arrawmu sellata ya waɗu ishmam si tawi woni ko fatha sellata ya waɗu rawmu sellata ya waɗu ishmam nana se fam haray noon ɗen andintina
no gasa goddo e lando en do joni kon woni di darsoji indugol hibbindiro toni wadani ko inneten dum doggol ahli ikhtisas ko faala be mutagol be faala ka humpitagol dum do lorrata mai fi dawa jangude alquran wara anga wadali ishmam anga wadali onno raw hida wawi jangude alquran fu hara anga gollitirali dum do kono ko fiisi da faala humpitade no alquran jangirte non lugga e mudum hara da hani onno faamude di do piiti fi jango say goddo na jangira non ko ando hare ko e non e hombo o woni e bannado ko dum ciarno jeni al mawquf alayhi hal fere darade den e mudu imma an yakunu asluhu sukun imma wala aslu on ko kowal aw tahrik ma harako masal fa in kana asluhu sukun fala khilafa fi annahu yuqaf alayhi bi sukun al khalis faqat sitay woni hal fere den ko kowal ngal jogi hare fo no fotti lurral ala wonde masa darato ko yore kowal darato da أما إذا كان أصله التحريك ستين ون حلفرن لأنه مسا فإنه ينقسم إلى 4 أقسام هري سندا بتري القسم الأول فتري بتون أرنو إما أن يكون مفتوحا أو منصوبا بمعنى إما أن يكون مبنيا أو معربا هذا يعني جانجينو كنحو والإعراب والبناء يعني بناء كونه ما يلزم صورة واحدة كوجوجي بعد ووتري ونسأني هل نهيرت نرقامه كحل amma no koni nete mu'rab ko inde waylotonde iwa e odo non ya e odo non masalan jaa zaidun ra'aytu zaidan marartu bi zaidan on waylike e der dan dun din ko no nete inne wonde ma mu'rab ko do woni mansub aw ha'u ta'nis ma ha'u tawa haray on non ardo tindini fi de kon woni ha'u ta'nis wala simini do joni rahmatun ko do woni on ha utanis o do si mi darato yone makko akono mi darato ko ha mawdo rahma si mi darato kono si mi continue woni ko rahma ko do woni ha atanis aw mim aw إن إما أن يكون مفتوحا أو منصوبا أو هاء تأنيث أو ميم جمعي ما ميم الجمع كم هو ميم الجمع ونسا إني أنعمت عليهم ويدو ميمون هين عليهم أو تندني ميمون أو إن ميم الجمع سبكو في بوي واره سينادو سيكو تايواني نكو غوتو كو عليه ستايواني كو دوما غوركو ستايواني كو دبو إن عليها ستايواني كو وربو إن عليهم ستايواني كو ربو إن عليهن وهكذا كلنا ميم الجمع أو عارض شكل ما حرى إن وند ما حرى سكون أنكو سكون عارض إن جنجيل سكون العارض ونسأني نستعين أن سكون دونكو سكون العارض سبارة سكون أنكو كوني نت سكون عارض كسكون متواتر حرى ناء أصلي فمثلا سميني دو نستعين بداري كدو نستعين أو دو nde halfere do ko sakin nde halfere do kadi mi dari ke mayre sakin kono o sukun ko do o jeya o do non na do o jeya sabu halfere nari ko nu nde basi nasta'inu o do ko mi wadirani mi ko sabu mi dari ke ko dum nante sukun arid o do ine sukunul asli o do ko sukun jeya do o do non konno o do ko ardo tun fi bay anga dari ke e makko da na se fami kon sukun arid misalul maftuh وهذا مثال مفتوح الحمد لله رب العالمين دوهي لمري جانغول دوهي بودغول لابي ديدي ما لابي جم نسال من رب العالمين ما منا رب العالمين لابي ديدي ما سبق دوكم مد عارض للسكون مثال المنصوب اهدنا الصراط المستقيم مثال هاء تانيث مغفرة ورحمة مثال الميم الجمع أنعمت عليهم مثال عارض لسكون ولا تنسوا الفضل بينكم فمثلا أدلو قل الله فمثلا ثاني قل الله ويدو قل الله أصلي دو حريكو قل الله كونو دو ده هالفرد دو نساكتوري ساكن ده دو كاري نساكتوري نو فوتوري ساكن
فالتقى ساكنان قائدا إني هري كوين وادو سبع أين قال يقول قل أولو فيل الأمر وفيل الأمر سيتبي وني إني صحيح الآخر هري كون كيونو مجزوم على السكون كدوا دي دو أسلمون هري كون قل الله كونو باي ساكن كدي يفوتينا قل الله قل الله قل الله سبب دو كان كدي كمرققة إند الله ندو ndefo gin inte nde sen inte sabu nde halfere do ko leyde masiri qulillah kon hari asli mudum kon ko qul jaka bi andi on nde halfere do kanyum kadi o nde ngal masal do hari na do ngal jeya ngal do hari ko ngal sakin ngal watta kasra ko dum nana arib sukun arib daiman no hide duma hiden andintina hide mari riwayatul qalun hide ngandi warsh qalun konto yiwi ko nafi' imam nafi' no mari inna talibabe dido fillibe riwayaji di qalun kanyuma warsh benno ko imam nafi' qalun non kanyum kono ya jangirta qalun kanyum hino janga on an'amta alayhim في جانغو ساناني غدون جانغا فاتيا أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم كانكو كونو ما جانغ روايه كادي نو سيلي ها هوتوي نولا صلى الله عليه وسلم روايه قالون كونو be jangirta روايه ابن كثير المكي on غانيو كادي كونو jangirta ko dum faala de no galdamal do ko wonande faala do hubi dagol qiraatil ashr jangata ngal dama do sina dum stawi woni ko riwayat hafs kum falda jangude ma riwayat hafs ma riwayatu ibn kasir ma kisai ma inne hamza hare hato jina ya jangu ngal dama ngal dum hanoto do kono cerno jonno fala deftere mun den yo nafu fuddoto do nafa kanyum kadi mutido ko dum wadi wadani ngal damal do be mana jango sa nani goddo janga an amta alaihim ghairil maghdubi alaihim hara alaihim hudu demo هذا عنده رواية قالون ما رواية ابن كثير المكي إن الظهر مجرور مثلا الرحمن الرحيم دون سلا يا ودون الروم نسلا كجو يا ودون السكون دون فوق وندن يدو منادي كوفي جانغو ساناني غدو جانغيلا نون نايا يدو أنتي ويدو الرحيم ويندي بسم الله الرحمن الرحيم دونو سلا يا سادارو ماكو يا الرحيم دونو سلا او وانا هندو مد عارض للسكون no sella no hondu ya wade de do halfere no sella ya wadu de ko wiete arrawmu kono en nane en den katari fu raw arrawmu ko ya addu raiha kasra inna bismillahir rahmanir rahim way ka sakator minni kono ko goku minali arrahim don haray mo wadali ko wiete arraw don haray sella kono simini bismillahir rahmanir rahim way ka sakator mi masi goku ni ndedo halfere ko yen wadu ka hakkile men sendande bimana inne harako de podete ko embere tati ko ya suudu de do didi fenyina kum pettudo rahim kono sellata ka kasra ya wadonu isma sellata non rahim dumanno dado sab ko do woni isma si tawi woni ko kasra no sella as-sukun no sella kanyum ka donu ma yusamma birrawm nana sen fam hare daiman ko no enete hare ko muftugol ko wiete al qira'atul ashr engini damari riwayatu warsh qalun hafs ibn kathir inna wandama hamza wal kisai sitayno woni inna do aka fa masalan nasta'inu do no sella yomi wadu as-sukun wala maddu arid li sukun ما مي ودا كو بيته الروم ما مي ودا كو نيته الاشمام
arrawmu ko ɗum innuɗen ko ya jonnu peccum to sokon e nder halfere nden fa masala ni min nasta'inu bimana mi yaltinay nu kono gokkutun ni ko no yene tew ɗum arrawmu amma al-ishmamu ɗo mi waɗata hito few kono hon ɗum hiɗɗidiroyay toni ɗi min nasta'in mi tura toni ɗin ko noynete al-isma jaka mi andi kala halfere al-qur'ana on kande joggi kande al-qur'ana damma no sella yo mi waɗu as-sukun ko ɗum ɗo woni asli o no sella kadi yo mi waɗu ar-rawmu no sella yo mi waɗu al-ishma kono noon haray waɗugol kañum kadi kalfe ɗen yahtaju ila riwaya sahiha ha hewtoya nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam amma al-ishmamu en inni oɗo sowto ala e muɗum ko hiɓɓidirgol tun toni ɗin ɗaɓɓayne al-ishma honto noon ɗum ɗo iwi ɗum ɗo ko iwi ko sabu arabu ɓen hari heno mari ko wiyete leƴƴi no jeeya e mo al-qur'ana on jippike e leƴƴi jeɗɗi e hawazan ina mari leñol nene hawazan quraish lugatu himayr abi bakr rabi'a ɓen jeɗɗo ɗon al-qur'ana gollitiri ko wiyete kalfe maɓɓe ɗen ɗe mari noon leƴƴi arabu goo ɗe tawata hara halfere maɓɓe al-qur'ana gollitiraɗe joni noon de tawde hiɗe mari riwayaji sappo selluɗi mutawatira haray wano inne qalun riwayatu qalun e ibnu kathir kamɓe hiɓe jangira honɗo ka fatiha an'amta alayhimu ghayril maghdubi alayhimu wi alayhimu ɗum ɗon ko riwayatu qalun e riwayatu ibnu kathir fami ke ceerno jon ɗo inni wa hadha alqismu hukmuhu jawazu alwaqfi alayha bil iskani warrawmi faqat enen en inni hollum kala halfere masirde kasra koya daroro e mayre bi sukuni ko ɗum ɗo woni asli on ma darora e mayre bir rawmi sellata ya waɗi ko wiyete al ishma fa masalan haula'i si tawi woni mi daroto e makko gon haula mi dari ke wore makko waɗa sukun maɗum mi waɗa honno maɗum mi waɗa ko wiyete ar rawn haula'i bimana mi ɓangina i kono hara kadi mo feñali ha kono ɗoynete ar rawn fami ke ko ɗum ceerno jom ɓe maki wa ida waqafna ala kalimati rahim yakulu lana fiha arba'atu awjuhin thalathatun minha bisukuni almahd والرابع الروم مع القصر ɗo arrahimi ɗo hilammari noneji nayi no mi jangirta ɗo imma mi waɗa maddu tabi'i maɗum mi waɗa maddu aridu lisukun maɗum mi waɗa honɗum innen ko wiyete kon arraw imma minna bismillahi rrahmani rrahim o yiɗo mi waɗi maddu harakatani simini kadi bismillahi rrahmani rrahim ɗo mi waɗi maddu aridu lisukun famike maɗum waɗa noon ko wiyete arrawmu bismillahi rrahmani rrahim ni mi dartoyo seeɗa minen ni ko ɗum nayinete arrawmu bimana nde halfere ɗo no jaɓa o ɗinnoneji janngugo ko woni noon sellata honɗum sellata ya wonde janga rawm wonde janga ishmam wonde janga ko wiyete asukun haray sa ɗetti riwayatu qalun ko riwayatu qalun jangata riwayatu hafs riwayatu nafi an qalun ma riwayatu warsi ko wiyete inne wondema an nafi haray kañum kadi ko ɗum ɗon jangata wano ibnu kasir wa ko wiyete kon alkisai ko ɗum a ceerno jongi ɓe maki ɗo aray الاسم الثالث المرفوع والمضموم مثال المرفوع اهدنا إياك نعبد وإياك نستعين عند الوقف عليها ومثال المضموم ومن حيث جونا تشرنو جون دو o yetaki en ko woni yetade do o inni en wondema al marfu'u wal madmum kono ko dum faala e halande do ka o inni do al madmum arada biha al bina iden andi kalfe den hinno jogi noneji didi al bina wal i'rab كن وني البناء هو ما يلزم صورة واحدة كوين دوما بناء سيني هل
hal no hiltindirɗamo fayabqa hal sayni ɗo lam hal fere nde waylotako sayni ɗo lan hal fere nde waylotako kala jogiiɗo mbaadi wotiri kala hal fere jogiiɗe mbaadi wotere nde waylotako yusamma bina'an inne wona hal fere nde nandinama on ɗum e mbaadi inne albina ɗam wari noon bil muqabil ko wiyete al i'rab الإعراب كان يكون ما يتغير صورته بحسب الأوامر الداخلية عليه فمثلا سمين جاء زيد رأيت زيدا مررت بزيد أكون وقتاً دو يدي دوكو دون دوكو دان دوكو ديني كون نون مسيري دو دون دان دين كو سابو دي أوامر دي دو jaka men ndi zaidun kañum ko ɗum ko indete ko isman mu'raban oɗo noon kañum inne harf bina hare noon ibnu maliki ko ɗum inni ka deftere ɗuma ka deftere makko walismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min alhurufi mudni ka shabahi lwadii fi ismai jitana walmanawiyu fi mata wa fi huna alqismu الرابع هري نون نيابو هاء الضمير هنا مري هاء الضمير التي للغائب المفرد المذكر تنهجت نون او كوكو ويتدو احترازات هاء كو يتاو هراون كو ضمير دي دابون او تاوا كادين كادي كون كو للغائب تاتبون كو للمفرد المذكر كو هاء aro tindingol fimu ala don tata kadi ko inne wanda mako goto tata kadi ko gorko وتحت هذا النوع من الضمير 7 أنواع هذا هي دمري نونيجي جدي هذا نون تشرنو جوندو يا جنال نغال دمال دو كون سين هوتي كا امام الشاطبي هذا مري تشرنو جو مولانا دو تشرنو جو جيادو ليدي اندلس اسبان مو جيا مفتو بكو ويته كون علم القراءات هذا غاندي تجويد مو دي جانغودي دو اون وعن طريق الشاطبيه كو روايه حفص عن عاصم عن طريق الشاطبيه hara ngal damal do no jogi ko wi'eten ko gebe tati ko hadu be few e newnu be few e wadu be shakku ide mari al man'u mutlaqan wal jawaz mutlaqan be mari no madhhabu tafsil hara cerno jon kunu fala en yetade do an yakuna qabla al ha'i damm seke koni cerno jon fala en duma yetade haray heno sella ka wadete ko wi'ete ar-rawm wal ishmam ede ayaje do fa duma masalan kala dalilo wa amruhu do simi darato ko no mi darato ko be sukun wa amruhu kunno woni aslio kono no sella ka de on ya wadi ko wi'ete ishmam wa amruhu wa amru ko ha mawdo mi dari kono mi turoyi atoni an ko no inete ishmam madum o mi wada kadi ko wiete ar-rawm enen inni on minna wa amruhu wa minata hu labudo kono mi jonna ton hito hum ru ko doynete al-ismam e ndedo halfede fa masalan dida ko on kanyum kadi jonno hada cerno jonno yatade ma sarti gini an yakuna qabla al-ha'i wawun ko taw kadi hara bawo ha on hara wawno yasma aqalu min ba'd ma aqalu أقلوه ما منا أقلوه مجونه ندرتون ما منا أقلوه مديراتون يعني ولا إشمع أن يكون قبل الهاء ياء مثلا فيه أن يكون قبل الهاء فتح وأنه أن يكون قبل الهاء ألف اجتباه وهداه أن يكون قبل الهاء ساكن صحيح مثل فليصوم هذا دائما عندي ترى دي درس جدول دعنا جانغو دلو ساهون جاكين ma afala ka jellitade ko wiete qiraat o darsudo hittam kulil ittila ko fi ewgol de tawde di do ko beydi tangol ma fi nyande nanirda goddo no jangirano ma o wadi ishmam ma o wadi araw fi ya humpito si wana don haray ko fala do wadgol jam'ul qiraat kon ngal damal do hitti haray wa hukmu hadha al qism al iskan wal rawm wal ishmam fihi jami'an be ayaje de jangude fo no sella ya wadu asukun no sella ya wadu ar-rawm no sella ya wadu al ishmam وهذا الرأي عند بعض أهل الأداء هذا توتاي بين كونو هم بنو فاندا دو أهل الأداء بمعنى هو القراء جانغاي بي القرآن بين
وبعضهم يرى الإسكان فقط في الأربعة الأولى ويمنع فيها الروم والإشمام. هاي وقبنو هي وندما كون آية جناية بدنتو بمعنى نونا نايو ودي دو تاتي سونا داريكو غوتو فالا. وهي ما إذا وقع قبلها أي قبلها الضمير ضم أو كسر أو واو أو ياء ويزديهما أي الروم والإشمام فيما قبلها فتح أو ألف أو ساكن صحيح. jono ya cerno jong ardani en do ada damangal fu e ni ngal do damal ko mbo hitti ko fala do wadde jam'ul qira'atil ashr enen jangino bi tafsir ko duni qira'atul ashr wondema en jangino ka ulumul qur'an wondema haray sen inni qira'atul ashr no serti es innama ahrufi sab'a ida mari qira'atu sab'a inni jangande didi da mari mutawatir ida mari mashhur wondi mutawatira di bi mana jabondiradi din ha hewtoy no laado sallallahu alaihi wasallam din don ko di jeddi tatiji di woni mashhur enen en wolino ka mustalahul hadith ko ndu sinama mutawatir firti ko ndu woni ko wiyete al mashhur hare di hawtita fu di woni on di sappo jonno acca hare imam shatibi hiden andi cernobe jangante benni fewno do ni ilmu tajwid ko cernobe dido imam shatibi wa ibnul jazari haray non ya tajwid ɓura ɗo jangede on ko an tariqi shatibiya kono si la fala moftuga ko wiyeten ko inne ilmul qira'at ko be jangadi ɗiɗi kala sabu haray ibnul jazari kañum kadi no waɗi dame ka deftere makko inne wondema annashru annashru hemo windi ada deftere intende annashru imamu shatibi kañum deftere mum ne ko hirzu al amani fi jam'i qira'ati saba bimana imamu shatibi kañum ko jangandeji jeɗɗi lolluɗi ɗi waɗi ka deftere mum imamu shatibi kañum ari waɗi jangandeji jeɗɗi ɗin ɓeyditi ɗon ɗi tati woni on ɗum jangandeji sappo ɗin ko ɗum waɗi sa waɗay jam'ul qira'at ko ɓe janga imamu inde wondema hirzul amani janga kañum kadi kitabu annashr hirzul amani li imamu shatibi wa annashru li imam innen ibnul jazari haray noon ceerno jon ka landitagol ɗo ceerno jon ɗo no addi gimɗi koko janguɗen ɗo fop koko janguɗen ɗo fof mo hawtiti ɗum e nder gimɗi o inni on وفعلهما في الضم والرفع وارد ورومك عند الكسر والجر الصلة ولم يره بالفتح والنصب قارئ وعند عمام النحو في كل أعملا وفي هاء تأنيث وميم جمع قل وعارض شكل لم يكونا ليدخلا وفي الحاء لإضمار قوم أبوهما ومن قبله ضم أو كسر مثلا أو أما هما واو وياء وبعضهم يرى لهما في كل حال محللا كوكو جانغو دو فو awad den sharhuji imam shatibi no hawti dum do edi gendi do cerno jo windi do non de deftere do rahimahullah be waji e ngoyni min al afdali ko buri mojude hifdhu hadhihi al abyat ko hon jagol di gendi do sabu haray si ko der gason ko wi no dudi der ton dum do ko be wala dum do ko sa hunji ke gemdi din do haray adu manike haray ko do wonde hattude inshallah haray ka kalani toro deftere menden wonden do ni jango inshallah ko woni aga dartu men on ko hitti bi mana hay ka men si tay woni alwal sumaye no jippinede si hewti wa duha ndebe fuddo suratu wal gobe wada takbir be habbiray haray jango ko dum do woni a nyaawore den o habbirgol si alqur'ana on no timmude madum duma haray ko on dum woni nyaawore dum ko dum woni aqwal mazahibul arba'a e ko yowondiri on takbirat haray ko dum do woni innen gila ka wadduha en hi ay wondema be habbiray si be fuddo suratu wongol si be gayningol don kadi be habbira haray jango ko do woni aga darsu men on ko darsan mufidan fi andugol haray aqwal gi wondi din ton hal cerno ben fono newni ma newni be ben kadi konto tippi dallinori aray kon do woni darsu men on haray den hatta ka darsu men do inshallah hande wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.